Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray jooni en feƴƴay ka lannde, inchallahu, ko yowndiri e darsu on ɗo, taho woni priorité, après noon si yaanen, so tawii naa ko yowndiri e o darsu ɗo ɗen, ɓay haray ko ɗum ɗo woni darsu ɗiɗaɓo alaawi ɗen, ko lannde e jaabawol. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en lanndagol ko tawata hara nafay en. Sabu no Allah daali ka Qur'an, "Ya ayyuhalladhina amanu la tas'alu an ashya'in tubda lakum tasu'ukum." Kono yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe, wota on lanndo piiji, tawa so on feññinanaama ɗi, mettay on. Goɗɗo no lanndoo ɗo lanndal, e jaabotooɓe ronka jaabaade ko faalaa kon, o seytina. Tawa ko faaletee ko eɓe yeeto mo ko faalaa nande kon. Hay so tawii noon naa ɗum ɗon, en heɓataale ɗum ɗon. Donc, aray kadi, si en lanndii ɓen kadi, si wi'ii haray anndaa, wota en seytin maa sikken haray ɓe faalaaka jaabaade maa goɗɗum ngoo. Lannde goo no ton kay tawa hara ko lannde privé, haray ɗen ɗon yo oti ta aamu noddude ceernooɓe ɓen sera ɗaa ɗen lanndooɓe lannde ɗe tawata hara ɗum ɗon hara ko hakkunde makko kanko tun ɓuri concernude, maa hara ko lannde jilɓuɗe ɗe tawata hara faamataako réponse on ɗo hara encadraaki hay seeɗa, haray ɗum ɗon kadi wota en sikku haray ceernooɓe ɓen sali jaabaade. Haray ɗen torooɓe kamɓe kadi yo Allah arsuku ɓe konnguɗi feewɗi laaɓuɗi, ko yaadi e dilli, ko yaadi e dalil, ko ɓe jaabanoo en. Haray allahumma amin. Aqulu assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa, bismillah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko fanana kadi ko ɓe janngi ɗo jooni fii affaire mo cangaaku kon. Ɓe o inni ko ɓe yahu ɓe nannga woɓɓe tawa ko haɗa, ena sottugol maccuɗo on haɗa. Ko nanngugol, yaha nannga on tigi, yaha ka leydi makko piya mo, nannga mo, adda mo, yeeyita. Jooni noon, fewndo hannde ɗo, quand même, no wuli affaire maccangaaku e nokkeeli goo. Donc, ko noon définition tigi tigi affaire woni maccangaaku yaagal tigi tigi. E so fewndo hara no woodi banngal l'islam o tigi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina stafa wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray aɗum jaabaade lanndal ngal, haray ko adii kon, miɗo heɓi faatunde Liège, haray boobo musiɗɗo meɗen, biyeteeɗo Souleymane, haray no teeti hannde bimbi. Haray ko teddungal jamaa on, jamaa on fof kadi no toraa kadi ballal, haray boobo on ko ɗo wona e wattineede. O neeɓi nawnugol seeɗa, haray o teeti hannde ka telen wano ka subaka. Jooni noon haray o lootete janngo, juulee janngo, inchallah. Wonande kala hettiiɓe, hara jamaa fof kadi fii sabilillahi, si fii ko wallitoren, fii ko wattinirte ko. Hay ɗiɗaɓun ɗum haray buy no humpiti faatunde baaba en Oustaz Ahmad Ba on e Turki, Allah yo Allah feewnu en yaafoo ɓe. Enen kadi okka en battane moƴƴo, kamɓe kadi yoɓa ɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi jannganagol maɓɓe. Haray lanndal ko ɓe lanndii ɗoo kon, hiɗen jonnude définition ko honɗum wiyetee maccuɗo. Si définition on arii hannde kadi, mo bee ka région muuɗum woni e ndaarde hannde kadi, maccinɗinaaɓe ton ɓen, est-ce que ko ɓe maccinɗinaa kon ko e hoore goonga? Fii wata min oo ɗoo sellataa, ɗoo sellay, jooni ƴetten ko diina ka wi'i kon. Ko fottaa kon haray lullaaki e mum hay e huunde. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ardini, hara jooni masalan ko Belgique ɗum woni ko ɓe jooɗi. Ɓe nodda noon France ɗo leydi ndin, hooreejo leydi ndin, ɓe noddi on yo naatu ka nder diina l'islam. Ɗon négocier haa ɓe saloo jaɓugol few naatugol ngol. Ɓe inna wonee ka diina mon, min wona ka diina amen. Min alaa naatde fes. Ɓe inna awa jooni hay so naatata on luttay ka diina mon, kono jooni on yoɓay sagalle, wiyetee kon impôt. On yoɓay ɗum hitaande bee hitaande, jonnon men, maa lewru bee lewru, jonnon men. Si goɗɗo attaquii on, men wallay on. Si goɗɗo attaquii men, onon kadi on wallay men. Enen on en haɓataa, lutten non. Ɓe inna men sali, men wakkilaaki. Woni ɗiɗi. Men naattaa ka diina, men jonnataa impôt. Ɓe inna awa tammun ɗum jooni, awa haray ko kaafa ka wona ƴetteede. Ɓe inna men wakkilike. Si ɓe wakkilike hooreejo on ga e hooreejo on to, naɓindiran e leetirji haa ɓe halda, ɓe fotta ñalaande e leer e nokku ka fottetee. Mo bee adda konu muuɗum. Koneeli ɗin ɗiɗi ɗi fotta. Piire. Si piiraama ɗon, haa ɓee gaa ɓe fooli, julɓe ɓen ɓe fooli, ɓe warii hooreeɓe ɓen to, ɓe nanngii yeru kala ko ɓe waawi nanngude, ɓe haɓɓa, ɓe hootidii e muuɗum. Ɓen nanngaaɓe ɗon ka worɓe wonii jiyaaɓe, maccuɓe, nanngaa ɓen ka sonnaaɓe ɓe woni horɓe. Ko ɗum ɗo wiyetee maccuɗo. Si en ƴetti wano Salmanul Farisi radiyallahu anhu, o maccindinano. Tawi ko dimo, ɓii dimo, hay nokku alaa ɗum, ɓe nanngi mo, ɓe yeeyi mo haa o hewtiro e Madina to. Yeru kun tan hun ɗon, tawi hari ko maccuɗo hannde kadi. Jooni non ko wiyetee maccangankaaku tigi tigi ngon, haray ko o définition ɗo. Mi anndaa si ko ɗum ɗo wonno lanndal ngal. Alhamdulillah. Won tun kadi ɓeydo kadi seeɗa lanndagol ngol. Ɓiɓɓe won non si jiiɗi kadi ɓiɓɓe ɓen kadi, est-ce que haray ɓen no konti ɗum kadi wona e layawol ka ko ɗon haali haray? Si tawi baabaajo on ko ɗum ɗo, o rinɗaali, o heɓoyi ɓiɓɓe e nder muɗum, haray toujours ɓe fof ko toon. Ko ɗum si hadis goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo la yajzi walidun walada. La yajzi waladun walidahu, afwan. Wo ɓiɗɗo waawataa yoɓugol baaba muɗum. Ɓe inni wo illa an yajidahu mamlukan fa yu'tiqahu. Sinaa hara boobo on heɓe njanɗa o tawa ben makko ko jiyaaɗo o rinɗina mo. So o rinɗinii ben makko, jeynooɗo ben makko on ina bon a ittay 100 000 euros so o hetto. O ƴetta 100 000 euros o libera ben makko, so o liberi mo ɗon haray hannde kadi o yoɓitii ben makko. Puisque o aru o tawi kanko o njanndi ben makko jogaaki ndimankankaaku, o itti ben makko e maccangankaaku, o addi mo o watti mo dimo. Ɗon haray o yoɓitii baaba makko. Si wonaa ɗon haray waawataa. Amma ka baŋŋe neene kan ɗum ɗon kan haray alaa. Wallahu a'lam. Jooni mi ɓeyta ɗon tanbihi seeɗa, parce que fii maccankaaku si wowlaama, haqqille pullo Fuuta buy yiltitoto Fuuta Jallo. Jooni non, ko honno maccankaaku heɓiri Fuuta Jallo? Selon ko winndaa kon ka taariika defte mawɓe meɗen, ila ka ɓe jooɗinoo ɓe fotti Fugumba en 1046 hijiri. Ɗum waɗi ni wano hedde 425 ans hikka. Donc, wonaa on tuma ɓe naati Fuuta Jallo. Ɓe tawno leƴƴi goo ɗi tawata hara wonaa Fulɓe e nder Fuuta Jallo. Ɓe no Oustaz Abdallah sifori nii ɗoo tigi, ko nii mawɓe men ɓen weeɓitirannoo ɗin leƴƴi diina kan, ɓe salii, ɓe addi ɗii sartiiji ɗi Oustaz Abdallah addi ɗoo fow, ɗin leƴƴi woɓɓe e maɓɓe jaɓi, woɓɓe e maɓɓe salii, haa addi sabu mawɓe men ɓen haɓude jihaadi Fuuta Jallo. Ko nii Alla okkiri ɓe kutu e région-ji go'o, ɗum waɗi takko ka men tigi, hakkunde Bindi e Kabala, e Sennguya, e nokkeeli buy ton ɗen, e haa Fulamansa, haa Sagaliire, e liyeehoy buy ton ɗen, ko mawɓe men haɓi jihaade e ɗin nokkuuli, haa heɓi ko wiyetee kon dune, goɗɗum ko Limba, goɗɗum ko leƴƴi goo, leƴƴi Sierra Leone, goɗɗum ko leƴƴi goo tawata hara en alaa innutude hara ko tawaaɓe e nder leƴƴi Gine ɗin. Donc, ko nii woodiri. Jooni non, ɗum ɗoo duumori nii e nder duuɓi teemeɗɗe ɗuuɗuɗe, haa hiɗen anndi, ɓay en alaa yiltaade histoire on, ɓaa attiiɗo laamaade on, attaaɗo on wi'eede ko on ɗoo woni président de la République, no anndirɗen non ko histoire juutuɗo ɓaawo muuɗum, taw no Portooɓe yahiri, détruise taw empire meɗen on, parce que ta yejjutu Fuuta Jaloo, hari no tawaa e empire ɓurɗo jogaade doole e nder empire ji ɗin Afrique. Jooni non ɓe ari ɓe détruise ɗum, ɓe addi piiji ton ɗen, warugol almaamiiɓe, nanngugol woɓɓe soka, ñaamugol, ñammingol woɓɓe poison, haa ɓe liɓi fayda diiwe Fuuta Jaloo ɗen. Ɓe impose goɗɗum ngoo façon laamuuli goo laamii ka meɗen, haa jooni non addi laamu ngun fayda jooni iwi, woni capital ngal naa Timbo, wonaa Timbi, wonaa Labe, haa artiri jooni ka Daande Ndiyan, attiiɗo laamaade on laamii, wonugol président, o inni jooni gooto na maccuɗo goɗɗo fof ko foti. Donc haray rinɗirɓe ɓen non, si ko non haray ɗum ɗon rinɗaaki. Naa noone no rinɗirtee non haray ɓen ɗon woni no rinɗiri. Ɗum kadi en ɓanngina. Donc haray e yen anndu noone no rinɗirtee non, oustaz en kadi haray sifanto en. Wonaa gooto immotoo daroo inna bon haray Lagine hetti indépendant gooto na maccuɗo goɗɗo. Gooto kala jowtoo, kala tawnooɗo naa ɗum o inna o rinɗi. Wonugol maccuɗo naa wonde haray ɗum ko huunde e bonde non. Ko wonugol majjuɗo maa ɗum wonugol keefeere, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri hulɓinaade kon. Haray e résumé e ɗum woni wonaa taariika Fuuta Jaloo wonɗen e muuɗum. Ko ɓay haray si fii majjankaaku o laama haqqille pullo Fuuta yeƴƴitoray Fuuta Jaloo, waɗi si mi ɓanngini ɓen ko ɗum ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray ko mi faalanugol, est-ce que non ɓen ɗum no sella ɓe winndana ɓeeɗa lettre e ɓe jaɓu diina? Si ɓe jaɓaali, haɓidon e maɓɓe jihaadi. Ɓeɗo ɓe lanndi, so tawi hara fewndo non no sella ka woɓɓe winndane. Hino sella à condition gooto, hara ɗen mari hooreejo julɓe. Par exemple, hara président meɗen o Lagine, hara ko leydi l'islam, ko kanko woni amir hoore on fow. Hino sella so tawi hara ndi leydi ɗa hina ɗum préparé kunu haa gayna nodden ɓe ka diina, hara naa ɓe julɓe few, si ɓe jaɓaali e rewde ɗiɗo fof, hino sella. Kono mi sikkaa fewndo haray ɗi woodi. Fewndo condition ji ɗin ɗi timma, heɓugol taw hooreejo julɓe sakkitaaɗo wareede on ko Umar bun Abdul Aziz. Ko on ɓe innata Khamisul Khulafa Rashidin. Ɓay Abubakar feƴƴi, Umar ari, Usman ari, Ali ari, ko ɗon haaɗno, ɓe innuno lontal ngal lanni. No woodi qissaaji ɗi ɓe addata ton, wondema Nelaaɗo sallam no joginoo honno hurundaare, no winndi e maɓɓe, e mayre innde maɓɓe nden. Ko nden ɗon wonnoo tampon on hannde kadi. Ɓe maakuno non e yewtereeji, hay si karamokooɓe goo no lo'ini, wo ñannde nde majji wo haray lontal lanni. Ɓe inni wo ko nde majjunoo ko e juuɗe Sayyidina Aliya e nder Irak ɗo, ka wiyetee ɗon Kuufa ɗo. Ka Shiya ɓen jogii ɗon fewndo ɗo. Ka on ɗon non feƴƴunoo hannde kadi julɓe ɓen heɓaali gooto pet tawata fow wona e ley konngol makko. Wonoy non duuɓi, duuɓi, si oya artoy non hannde kadi ɓaawo mum, Umar bun Abdul Aziz. O laami, o waɗi nunɗal e hoore leydi ndin, haa hannde kay ɓe inna ko kanko woni njowaɓo lontiiɓe hara ko feewuɓe ɓen. Hakkee fewndo makko nunɗal ngal ko tabituno, hari bonooji ɗin wo, damme ɗin wo, be'i ɗin wo, fow waɗete kula gooto, hay gooto memataa kum. Mawɗo on, mawɗo gooto hari hino e ka e leydi woɗɗundi. Weeti bimbi, o juuli subaka haa o gayni, o immi ɗon, o yaari ka ɗuma honno, ka dingira. Hewtugol mo, o tawi bonooji ɗin hino ñaami damme ɗin. O jogii hoore makko nden, o fesi. O inni o woondiri Nulɗo Nelaaɗo on sabu goonga, pellet Umaru maayi. Tawi non hakkunde ka mawɗo on woni ɗon e ka Umaru laami ton, ka yaaretee balɗe tati. Tawi ko nden ñannde, leeru mo wowli on, ko nden ñannde Umar bun Abdul Aziz kadi maayi. Wonoyi balɗe ɗen tati timmi, si nelal ngal non hewti mo, ɓay on say na téléphone woodi, o anndi Umaru maayi. O lanndii ko honde tuma Umaru maayi, ɓe yeetii mo, tawi ko ñannde o yi'unoo ɗon bonooji no ñaamde damme. O inni nunɗal lanni e hoore leydi ndin ila yawmil qiyama. Oɗo ko ɗum feƴƴirnoo, yo Allah mooɓindir en e maɓɓe. Naam. Si tawii kadi lannde ɗen lanni, wara waɗen duwaaji ɗin, inchallah, waynondira. Président. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E hara ɗa wayasude, e hara ko jumaare. A taweɗa juulgol juma on ka juulirde. E tawa nan anndi sa yalti ka juulde ɗon, a wata heɓugol alansara sina e hoore laawol. Est-ce que haray no sellane? Koye mo waɗa si juma o salminaama ko anniyoɗa ɗon, anni a ɗuwi, e hawtidiri, e ɗuyta juula ɗon alansara si yalta ko hoore laawol. Naam, ɗo en nani ɗo lannda ngal, ngalaa filitaade ngal. Maadaama on tigi hiɗo e seteyaagal, haray no sellana mo ko watta jam'u taqdim ma jam'u ta'khir. O hawtindira, o adintina, ma o hawtindira, o sakkintina. Si tawi himo anndi ɗon jooni nde alansara on ka heewoyta mo ɗon, haray o waawaa ɗon possibilité juulugol, yo salmin juma on haa o gayna, o immo o waɗa ɗa darɗe ɗiɗi, o anniyo ɗum ɗon ko alansara on, o continue programme makko. Haray hino sella fii kala juulaaka ɗon. Juma on no waɗɗi mo? Naam? Juma on. Juma waɗɗaaki mo, so o juuli himo mari baraaji. Naam. Ka julde. Tawi noon goɗɗo no voyage, ara haa e fende juulde. Ara juulaani fana. Ara tun tawa ɓe darnani alansara. Ara a waawa juulude ɗon ɗiɗi. Ɓe jotto salmina, anniyoɗaa ko fana. Donc, si ɓe immitanike ɗiɗi ɗin, immidotoɗaa e maɓɓe, juulaa ɗon ɗiɗi, salmina, anniyoɗaa ko alansara, no sellira non. Woni profita. Ko ɓayata ɗon ka. Haray mi yaari hay nokku ka ɗum ɗo winndi. Dalil ɓurɗo jogagol doole on ko ɓe inni wo, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bi." Ko imaamu waɗira ko fii yo ñentinani. Jooni noon, si tawi imaamu on wonu fiɓani fana, ya fiɓan fana. Fii kala no woodi wi'uɓe jooni no sella, si tawi ko alansara e fana, ɓay ɗa ko nayi, ɗa ko nayi. Amma noon jooni, anniyoɗaa ɗuytugol fana e alansara, o jokka imaamu on juulon nayi, ɗum noon haray waata sellugol. Fii on noon a waawataa juulu naatidude e anniyeeji ɗiɗi e nder waqtu gooto. E nder waqtu gooto, sellataa ɗum. Ɗon so ari tawi jooni a juulaari alansara, fana ma on, ar juulida e imaamu on alansara fewndiiɗo on. Salmin on haa gason. A heɓii julde jamaa nden fii kala ko e seteyaagal wonɗaa. Immoɗaa noon addaa darɗe maa ɗen ɗiɗi, honno fii ko fanaa ko. Haray ko ɗum ɓuri e ɗumannagol ngol, hara naataali ka complication, wallahu a'lam. Oustaz Bachir. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hara min kam na mari lannda ko fii o juulugol ngol. Wano subaka on nii jooni, si mi ƴawii jooni ka tram ɗo, mi yaade ka golle. No sellana lan kam juula ka tram o ɗo? Wallahu alam. Haray koye tram e koye ñande no jinda ɗo bimbi leer golle. Goɗɗo waata juulugol non ko tawata ko julde wondude e khushu. Ko foti sa juulay hara ko e nder bus hino sella ka juule few. Kono non ko foti hara a heɓay ko fanndi o, ko fanndi yankinaare ko gokku. Si tawi hara hiɗa jooɗi jooni, place no woodi haa moƴƴi, wala jooni mo yaha ɗo longue voyage e trewal, no ɓuuɓi jok, no deƴƴi, a waawi juulde ɗon. Kono amma omo alhaali ɗon, haray no metti juulugol ɗon seeɗa. Si tawi ɗon on tigi ndaari tawi waqtu on feƴƴay woni few, haray tigi tigi on no alhaali on tawdu ma o, haray ko ya juulde non. Kono non no tawa ko Allah inni kon ka deftere, "Qad aflahal mu'minun", gomɗii malaama de gomɗinɓe ɓen, o inni, "Allazina hum", on no hikki yeeso ɗon, "fi salatihim khashi'un." E nder julde maɓɓe nden, hara ko ɓe yankiniiɓe. Ɗon non a anndaa ko leer on mo ko ɗumannoto, haray ɗon juulgol ngol ɗon, haray no metti fii seeɗa. Wallahu alam. Kono non mi précise mo, si tawi tun waqtu on feƴƴay woni, no alhaali ma on fewndori o, hiɗa salligi, a salligaaki, hiɗa jooɗi, hiɗa ɗayta, accu waqtu on feƴƴa, haa hara jooni ko sabu laaɓal, hatta juula. Goɗɗo no waawa juulde ɗon hay so tawi o wondaa e laaɓal, si tawi o huli yaltugol waqtu on, o heɓaali ka o laɓɓino. Wallahu alam. On tigi fillitoyto si wondaa e laaɓal? Si on tigi fillitoytaako waqtu on, si wonaa hara o heɓu ndiyan ɗan ado waqtu on yaltude. Amma si waqtu on yaltoyi few, masalan, jooni on tigi juuli fana, o heɓaali laaɓal ngal haa ka subaka maa haa ka geeƴe, o alaa fillitaade ɗum non. Ko Allah inni, "La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha." Allah mo fawaari wonkii kin, sinaa yeɓotaa ka makki. Karamokooɓe goo inni wo si wonaa hara ko kanko faggitani hoore makko, naɓugol hoore makko ka ngal laaɓal ngal heɓotaako. Masalan, jooni si goɗɗo meemii ɗo ko meemataake, ɓe ƴettii ɗo jooni, ɓe omboyii mo ɗo, kanko tigi ɗaɓɓiti. Ɗon kala ko yeebori mo ton dey, haray naa innugol tigi tigi on ko Allah de hoddinay lan ɗum ɗo. La. Ɗum non ko an woni ko faggitani hoore maaɗa. Wallahu a'lam. Barki Allah, yo Allah tabintin mo ɗuɗɗina sifa maɓɓe. Ɓurɓe sabu kadi o naati ɓen kadi, ɓen no kadi Allah hokku ɓe baraaji ko woni e muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wala an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min ad-dunya wa ma fiha." Nde wonta sabu aaden gooto o feewa, o naata ka nder diina Islam, ɗum ɗon ɓuri ma moƴƴande e aduna o fof, kala ko woni e muɗum hara hokkaama. Mo ɓe yo eto haa wona sabu goɗɗo feewira ɗum. No woniri wo non, hay nder julɓe kadi a waawi fewnude toon goɗɗo, ko ɗa yiya goɗɗo e ko ɓoyli ni, etoɗaa haa itta e mum, ɗum haray a woni sabu o feewi ndi ɗon kadi. Yo Allah on tabintin mo. Haray ko inneten kadi wonɓe sabu ɓen kadi, haray ko ɓe siifu mo kadi, siifi on kadi. Buy naata e ɗo ka diina ɗo hannde kadi, ɓe accitire ni. Ɓe accitire ni yaw yaha haa tawata ɓe gayni décourageade hannde kadi. Jooni non haray ɓay o naati ko hollugol mo kon ɗum woni diina kan, hara na sabbingol kadi. Hara na sifa ko mi tawno ko mi ari Liège tun, mi tawno goɗɗum no fewndi ɗon, goɗɗo o ɗumaajo Kongoleejo e Belge, ɓe ari naatugol ka diina. Ɓe adi yiidugol non, ɓe yiidude. Bon, haray gogo a femmoto, a lotto longal kadi, haray kay ko ɓe on ɗin teddine kadi. O yayni quoi? Ko o lanndino ɓe inni haray ɓe ɗum no waɗa. O inni d'accord, jooni ɓe addu rendez-vous goo. Ka o rendez-vous waɗano, han jooni o yiltitaaki. O yi, o anndi na ɗum non duwano adoreede ɗum, ɗum ko maretee ɗum feere to tawno. Wallahu alam. Naam, wonɓe kadi. Naam. Ko sa aleykum salam. Ay, lanndal ngal ko waɓɓutu, mi hawrondiri e jaami nokku goo, e naati ɗon mi juuli. Bon, mi nani noon imaamu on hino juulira Allahu Akbar on, kanko ko Allahu Akbar o innata. Bon, lanndagol, est-ce que menen juulɓe ɓaawo on ɗon tawi no selli kaare selli? Allahu Akbar ko nokku ngootu, ko taw jotto, taw yo ɗon ɗuɗɓe ɗon, mi nani mo inna Allahu Akbar. Ko lutti ko fof ko Allahu Akbar. Laabi koy kadi Akbar o. Anndaa ko fukki ko albana mi anndaa. Jooni noon, mi anndaa si selli waktu amen ɗum julde amen ɗen ɗon ka sella. Aray, wallahu alam, yo Allah jaɓan on ko juulɗon ko. Ɗum ɗum woni ko ari ɗen taw. Haray ko hikki ɗon kadi hawnaaki no gasa hara ko problème hara ka ɗenngal. O waawde jooni hara o laɓɓina moƴƴa. Maa ɗum hara onon kadi ɗon iwri ka golle hiɗon ronki ɗon faala hewtoygol hara on nanaali moƴƴa. O anndi fof waji ɗi waawi wonde. Kono hara ko toon ɗen onon julde mon ɗen hara hinde selli. Haray so on ndaari kadi farillaaji julde ɗen arkaanji ɗin fof, haray fii Allahu Akbar mo tawaaka toon wonde makko o farilla, sina takbiratul ihram. Si tawi ka naatugol julde ɗon o inni Allahu Akbar, ɗon haray selli hannde kadi, amma ko lutti kon ɗon haray waawataa bonnoygol ngol, si tawi hara hinaa faande non. Jooni non haray ɗon waawi yiltitoyaade kadi nde wootere. Ndaaron si tawi hara ko diina maɓɓe wiiri non, e si tawi hara jooni ko ka ɗenngal woni kadi. Ɗi fof hiɗi waawa wonugol hannde kadi. Anndi wonde hiɗo ngara tawon ɗo imaamu, hara mo jannga hannde hito ko ɗum weli no foti moƴƴa. So ngartoyi yontere nden ñande hara karaango woni ko o yaltiri ka suudu. O anndi sabu problème ji hara toon yiite ngen no heewi toon, so o nani himo jannga ɗo, tigi on goɗa ɗum ɗo na o mi tawno ɗo nde ñande. Anndani hara ko kanko tigi, kono kono yaltira noon nde ñande. Ngasa o faami yewtere nde, wallahu alam. Naam. Ni ko mi faala lannditaade ko fii ka julde ɗaa ɗen. Jooni, par exemple, hara miɗo e nder oto, hara naa miɗo jogiinde. Waktu jooni subaka heewi. Donc, chauffeur on darotaako mi juula. Hara miɗo wondi, miɗo salligi normal. Mi jooɗike ka nder oto, mi juuli, ɓay o fiɓata waktu on feƴƴira. Mi fiɓi anniya si mi artii ka suudu, mi fillito nden julde ɗon, parce que nde mi juuliraani no mi faalano heɓugol yaqiina e ko piiji ko jokki kon fof. Est-ce que ɗum kadi haray no boni ka, haray ko ñaawaa? Haray wallahu alam. Haray ko ɓuri laɓe gonngol taw si on ɗiƴay ko yo débrouille kanko chauffeur jon haa ɓe faamondira. Ɓe daroo, ɓe juula, si tawi hara ko julɓe. Si wonaa ɗum, so o juulii ɗon e on alhaali makko mo woniri ɗon ni, haray julde makko nden timmi. Wata o naatidu kadi e anniye ka nder julde, julde sikke, mi fillitoyto. Si wonaa ɗum ƴettataake. So naatiri e sikke, haray no woodi jooni ko manki kon, hatta ɗum ɗon jaɓe. Ko yo naatu pellet, miɗo julde, mi toro Allah kadi, yo Allah jaɓanan kadi. O naatida e on anniye ɗon. So o salmini waqtu on ɗon, waqtu on o timmi, o timmi, hay so nanngaali yiltoyagol e on waqtu ɗon hannde kadi. Foti o taami o juuli, maa ko on ɗon o gerdi o juuli o hannde kadi, on ɗon o juuli, o juuli, ko torto ko Allah jaɓan. Wallahu a'lam. Ko tan fof ma. On no Annabi Ibrahima ko Allah jarriborno mo. Piiji buy no hiɗi ɗuuɗi, ɗum noon hiɗi yoni muhadara timmuɗo. Walakin fa atammahunna, ɗi fof o timmini ɗi. Ko tawawno e muɗum hiyo hirsu ɓiɗɗo makko on, ko ɓurno mawnde kon kadi. Piiji buy no toon, ka yoɗɗon ka lanndi ɗon ɗo, Annabi Ibrahima ko kanko teddini hoore makko. Ko o teddinirno hoore makko kadi ko ɓeynata kon tuma honno himpaare. O ɓeyni ko teenirde, o teddiniri hoore makko. Hari o heɓi kadi duuɓi 40, woɓɓe ni duuɓi 80. So teddini hoore makko, ɓay ko sunna. No wayi wa so tawi boobo jooni o heɓaama ɗo, o janndi, o anndi baaba e makko hirsanaano mo dammol fewndo o jibina. Hara ko honno wanno baaba e makko waɗa ko sabu anngal on. Ñande o heɓoyi feere o, hara hannde kay ko o ɗaɓɓol dammol haa moƴƴa, o hirsa kol haa o gayna, o wowla innde makko ɗo. Hara no sella. Baaba e makko felaaka hay e huunde sabu ko annda, ko anngal haɗi ɓe waɗa. Si tawi noon hara ɓe sali waɗugol tun, haray Allah lannditoyoto ɓe fii honno ko haqqe boobo on hoore mawɓe makko ɓe, yo ɓe hibban mo ƴiiƴan ñande o jibinaa nde. Haray e innde boobo fof, innde boobo, ko woni toon sunna tentinaaɗo on ko dammol kon. Ko lutti kon toon fof haray ko hinngiri giigiri. Kono si Allah arsikiima ɓiɗɗo jooni, welnugol nde ñande, haray no laɓaa han, hara naa hoore fantingol. Mi waɗa ɗon entre parenthèse, si goɗɗo kan no feññinde innde, ko o jogii feere woo, ko o jogii feere. Sellataa ka innde nden feññiniree hara ko nagge. Nagge ngen non no waawa wonde maafe. Kono dammol feññinirtee ko kol innde ko yo wonu hara ko dammol. Ko ɗum ɗo woni sunna on. Amma nagge on haray tabitaali wonde ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haray waɗi. Woɓɓe non no holla bañaare moƴƴa, ɓe inna oɗo ko nagge wonnoo ko fembirano. La, hara o woɓi sunna on ko ngo ko waɗe dammol kol haa gasa, yiltoɗon hannde kadi waɗon nagge ngen maafano non, jamaa o ñaama, ñaama ɗum, haray hinaa ella. Wallahu a'lam. Haray lanndal aɗo sakkitoral ngal. Ko to Boubacar Sène. Naam? Oy ko ɗe gonko maako ɗon non, ko goɗɗo gonɗo musiɗɗo men ngo, o jibinanaama ɗo boobo, mais nene boobo on ko portoojo. E amma fii hirsugol dammo ngo, ɗum non ɓe dakori ɓe hirsi ko, amma fii fembugol boobo ittugol suku non. Ɗum non nene boobo jaɓa, boobo ni heɓi, mi sikki duuɓi e seeɗa. Est-ce que hay ɗum non solution goɗɗum ngo ka ko personne mo? Ko jiwo ka ko gorko? E musiɗɗo men on ko gorko. No, boobo. Boobo jibinaaɗo, mi lani. Ah, ok, boobo on ko, no mi lanndano ko. Si tawi hara ko gorko, karamokooɓe ɓen fof no fotti, hara yo sukundu ndun itte, sukundu ndun ko soɓundu. Si tawi ndu addata fitina, ɓuri si ronkaama itteede. Ronkugol ittugol ɗum on ko fitina. Kono noon si tawi ndu adday fitina ɓuri ɗum noon, ko e ndu acce ɗon. Amma si tawi ko jiwo, karamokooɓe goo buy hara ɓe ni toon ittugol ndi ngon hinaa waajibi. Fii honno wo hadiisi on ko ari, wo ko paykun kun, ko hulaamu woni ko hadiisi on sappi. Ko paykun ɓe addi ka hadiisi, ko hulaamu. Jooni noon karamokooɓe goo waɗi kalimatu hulaam paykun on alal umum, no naatori toon gorun e deyun. Ɓeeɗa inni o, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sappike inni ko paykun, hara ko so tawi ko paykun ɗum fembe, so tawi ko jiwo haray si fembaaka. Sabu fii on no wo sukundu no tawa e ngari debbo on hannde kadi. Amma noon inno musiɗɗo on, si tawi tun adday fitna toon hannde kadi yo habbito ɗon. Hay si tawi ɗum no woni ko waddaali ɓe. Haray A yo terto ɗon hannde kay, ko ɗum innete ɗen. Ara yo jogito on no hawnaaki ñande goo ya faamoye, ko waɗiroya yeeso toon so waɗoyi. So waɗoyi ari kay ɗum no hay huunde alaa e bonnugol kadi e diina makko. Gonga mawɓe wonaa juulirɗi noon. Wallahu alam. Naam, ko to Bakar. Kam faala lanndagol ɗon, kontinande ɗiɗi fii o hottungal, ko ɓaata hottungal ka men. E goreejo an no siifi ɗo wo documentaire Argentine, avion wal yani, tawi ngal muutike, ngal yani, yimɓe ɓen fof ronki maayugol. Woɓɓe ɓe maayaali goo, ɓe ñaami ɗimmo e maɓɓe. Est-ce que ɗum ɗon ari e exemple, hara ko julɓe waɗi ɗum ɗon? Exemple, hara fii kamɓe tan e maɓɓe, parce que ko maayuɓe ɓen, ɓe ɗum anndi. Ɓe ñaami teewu mum, fii kamɓe yo ɓe résiste. Ko adii ɓe heɓude faabo ngon, ɓe ɗum anni ɗum en fait. Inchallah. En fait, mi ɓeydita ko wonno mi ndaari on reportage, ka avion wal ngal yani ɗon, ɓe ronku yiitugol ngal, yiigol ngal wonno problème jam. Tawi ɓe alaa ko ɓe ñaamay. Ko ɓe ñaami ñaamete réserve ko wonno ton kon, ɓay lanni, lanni fii ɓe alaa, woɓɓe ko glace ƴettayno ñaamira ni, woɓɓe ko haako. Ɓe tawi ko ñaamugol yimɓe ɓen waawata ɓe soɓugol. Mayɓe ɓen. Mayɓe ɓen ko ɗum ɗon soɓuno ɗum. Ɓe ñaami ɓen ɗon haa ɓe watti presque ñaamindirde faydi quoi, parce que sinaa ɗum woɓɓe maɓɓe ɓe maayno ko ɗum ɓe ñaamino ɗum. En tori Allah, yo Allah darde en jarrabuyeeji sifa ɗin. Ɗon sifa ɗum ɗon, ɗon anndi déjà taw avion alaa ɗo fewndo Nelaaɗo ka. Ko ɗum ɗo gollitirtee ko wiyetee ko qiyaasa, ko peesindirgol. E nder kulle ko Allah tagi kon fof ko ɓuri harmugol ñaamangol wonande julɗo ko kose. Ɗum ɗon janngi jannga fof no anndi ñaamugol kose hino harmi. Voilà. Jooni noon, ɓe inni so a yehii haa a ndaari a tawi wonkii maa kin bonay woni, a maayay woni. Alaa wo hay huunde ko ñaamaa, sinaa ngin kosewi wonngii yeeso maa ɗon. Diina kan ko inni ko yaa ñaam. Ñaamaa haa haara, ƴettaa goɗɗum kadi yooɓoɗaa. So a yehii haa a heɓoyii goɗɗum goo ko dagii, hannde kadi ko yooɓinoɗaa kon ko yaa hayku. Si en ɓannindirii ɗii ɗoo ɗiɗi, ñaamugol banii Aadama ko ko harmi, ñaamugol kose haray ko ko harmi. Jooni non wonkiiji maɓɓe ɗin ɗi bonay woni. Ko honɗum ɓe haani waɗugol hannde kadi? Ko ko woni yeeso maɓɓe ɗon fof woni ko ɓe ñaamata. Si tawii en peesindirii on ɗoo, yeru ko mi faami kon e nder masala on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗano embargo duuɓi 3 hiɓe ka ladde, ko ɓe ñaamaynoo ko huɗo e haako, ko ɗum ɓe wuurunoo ton. Haa tuma nde embargo on iwnoo e hoore maɓɓe. So en ƴettirii ɗum ɗoo, hay so tawii ko julɓe ardani ɓe non, haray hannde kadi, haray tigi tigi on ko ɓe ñaamu ɗum ɗon hannde kadi, si tawii waaway wonugol, ko sabu ko danndi wonkiiji maɓɓe ɗin. Wallahu alam, yo Allah dandu en hewtugol ɗum. Inchallah, haray ƴetten ɓe. Ƴetten ngal ɗoo tun, inchallah, darode wona ɗoo, hiwrodire fatundeeji ɗin, waɗa information ɗin, inchallah. Naam, Alhaji Muntaga. Ok, min lanndal ngal ko fii yo hoorugol ñalɗe daneeje ɗin. Raata noon 13. No haani ko hoora 14, 15. Naam, lanndal labangal, haray hoorugol ñalaaɗe daneeje ɗen. Ko innde no ñalaaɗe daneeje, hara naa ko karamoko baatini en innata ɗo ko ñalaande daneere. Ko wiyetee ñalaande daneere ko 13 lewru, 14 lewru, 15 lewru, hara ko lebbi meɗen enen julɓe ɓen. Wano masalan, wano wa hannde ni, hannde ko 15 ka nayi. 14. Lewru men. 14. Maa ko 14 ɗon ko calendrier. Hannde ko 14 lewru meɗen. Ñalɗi. Voilà, hanki wonno 13, hannde 14, janngo ni 10. Ɗee ɗoo woni ayyaamul biid, ñalaaɗe daneeje ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo kala hooruɗo ɗee ɗoo tati e kala lewru, baraaji makko no fota wa hooruɗo lewru ndun fof. So a continuer ni, haray ɗa mari baraaji wano wa hooruɗo hitaande. Jooni non hiɗa woowi hoorugol, yejjitaa non, hannde ko 13 on. Nde ɗa annditoya hara a gayni ñaamugol few. Ɗon sa ko ya hooru 14 on haa gayna, hoora 15 on haa gayna, ɓeyditoya ñallal gootal yeeso ɗon fii yoɓitugol 13 on. Ɗon haray Allah winnante baraaji ɗin hannde kadi. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara ko ko jaabaɗo ko ɗum ɗo woni sawaaba on. Yo Allah nani on si tawi ko ɗum ɗo woni e sawaaba on, si tawi ko khata on, wata Allah faamin on kadi ya rabbal alamin. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu dental men ngal ɗo hara ko dental naatoyal ngal aljanna. Wonɗo ɗo no wondi e annde o, ko Allah woni ittoowo annde, yo Allah ittan mo. Wonɗo ɗo no nawni ma no nawnira o, ko Allah jogii cellal, yo Allah ndikki mo, ndikkinana mo. Ko hulɗen moolɗen ka meɗen, yo Allah ittan en ɗi sonjaaji wonɗi toon. Kala ka julɓe ɓe wona tooñeede e hoore aduna, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o solnan mo. torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka julɗo ɓili, yo Allah ko biltu mo. Mawɓe meɗen yangiɓe fii meɗen, fatiɓe fof, kesum e kiɗɗum fof, yo Allah waɗu Firdawsil ala ɓerɗe maɓɓe. Enen kadi subhanahu wa ta'ala on en murtani e juuɗe meɗen, haa en hewti ɗo, yo Allah dandu en ekkugol en ɓiɓɓe ko murtata e juuɗe meɗen. En ari e ɗe leyɗe ɗaɓɓugol arsikeji meɗen, yo Allah hokkoren ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barke. Yo Allah moƴƴinan en o moƴƴana en leydi Lagine. Yo Allah hewtintono en ka meɗen wonde e kuntal haaju. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.